ɓiri musem hen fof ko Sofia ko debbo joɗɗo jontaɗo mais oɗo misére ɗeɗo mette nangimo ha kanko fof mi anda fof no wayni joni. Amadou min kaali hamin tampi Amadou o tiiɗo hoore min jimata an kamar wawi tan wiide oɗo galla wonade hen tan Amadou ne jagguma fiima jamma e ñalawma subaka e kikiɗe an ka mbabba walla ka neɗɗo kala ñande o fiituma laabi ko min hirsirtamo junggam ngo min déclarima guerre noon e galle Amadou arti hakkille ma o guerre o yo saf mimami mo sabat guerre o yo hakkude galle billahi mi waret ɗo Amadou winon joom gallam to fasira mom nan ɗon dari Ayane a heewi fontu. Depuis hier, je suis en train de t'envoyer des messages. Tu n'as même pas réagi. Kote ki mir wada dum wana ananata hali habi tampi ananani ko won problem man gacca haami daw jagga amina ɗo lappo ɗum elle joguiɗe bebiyel ma mbimi so watti ɗum joni joni kadi mi lappo ɗum no lappino ɗum jawɗa Abdourahmane ngel cukalel tokose te kadi fiyami Abdourahmane ça c'est joli an bukali ɗum taw famille mono ko ɗum waɗata so wayi ngo goppu ɗum waɗa ka parki yoɗani ni comme jinnoɗo andude ko an resimo walla ko kanko resma saɗa jogui haajuji ma yara Kidila, c'est amour. Tu es mon réputation. I love you. ka imbécile an kalko mijim fof wona nenema mina so suwidinam ko penawa an ala respect hay batte an ka imbécile Aminata merde min ko mi yuma te bama ko mi uddata so jamma te rutti kala assist mo wada mijaji mi wadata tawo dewgal jarani ɗum an elle ala wuri yumma walla ala wuri ba Sofia ñagomin tande hakkila haalani won puɗi noon famde ma mbiɗa andi won sentiment joguiɗa vers min mais Aïcha debbo so yi gorko mo yiiɗi musu ko fof walla yiiɗi ko ɗum fof ko jaɓat ɗum haalande gorko ustu valeur mum an ka debbo jontaɗo ɗum wayno poɗɗa ni wayde te oɗo société caahan waddani en liggey waddu en
min jom suudam nan gaali won jaat noon te beddam ni wassa après kono hande so jiddiri caaxaan tan batten après ko ɗum gancoɗen hen par ce que so joni wima comme desowo mi haalat ko welim tan mbiɗa ɗum ɗoyde e société o min taw ko gongo rek miɗe yiiɗima trop Aïssa yidde heɗan hakkunde men ma mi añanima ka debbo aɗa wayno poɗɗani wayde debbo faɗɗani mais nag ko rewam ɗum galle debbam ɗum galle mbeɗa rewe debbam goɗɗo pour yiide heɓde mum est ce que on ma waɗi yiiɗi ƴewde debbo goɗɗo tebi sa ɗum ɗo mi yiɗa ɗum ɗo e bureau o il faut ganda ɗum ay sa ligge ala sentiment liggotoɓe so ɗum ɗo naati hakkude mumen tan liggoyo yaata liggoyo wayta no foti ni wayde a faami Aïssa itu jungo iseti itu jungo ma Aïssa Argay à partir d'aujourd'hui miɗa nande ɗiɗo haalay ɗoyde walla mbeɗa jooɗa ƴetti jungo ma fo anani ƴettu dossier ji mbaɗa hen tampon so tawi a jaggi e aduna ma o fof ko windanede walla asanede gaynata ɗum gaynantama haydara ceerno bindowo ene windanma kala ko hokkuma ma worko hanma aduna woni hen tan ko belemmo e mettere sa heeɓi belemmo so ene mettere nana ara sa heeɓi mettere so ene belemmo nana ara kala ko Allah tagi ko ɗiɗi waɗi gurdam ma e feere ma woto wat programme ɗum ɗo wonko bindol waawi heen walla wonko jubbude waawi heen so wona haa tardinma bonnam ma kadi ko heewi tawtinaani nde nganndoytaa ɗum ɗo bonnaniima haa duttitoɗaa caggal tawata ko heewi yawtoriima an jon holko jiɗɗa wiide min mbimi tan komi tinduɗo mi famani ɗum haydara komin dukdatnoɓe kadi min e mum par ce que gonɗomi ko haaldude e mum mbiɗa kaso droit jam o waɗi comme d' habitude laawi kadi doom ɗum waɗi onon kam jibril kam
koko yaɓɓi liggey janan walla jibril koko hanga walla koko wiftira walla jibril ko ngaye mum hande état mo gonɗa o jibril ni foti dugdude ma walla ni haalma ko fotanima haalde ɗum kam mataw jibril kam hanga hoyɗani hangede tan kañum ha waɗa ko mbiɗa ko kam waɗi ɗum de min siki allah mi famani ɗum kam gila de mbaɗmi ɗum annoncé ɗuɗo reedu jibril ko change ɗo carrément hayno wano ni nden ɗum ɓuuri instant o way ko kutiɗom ni way tan ko comme si naten nder suudu he comme si sohni tawat toon o dogat kam joni mi yewete e nder suudu he min ɓolom jooɗo toon ɗum taki mbimi yomi ga ar o way o dogat kam carrément jibril no wano fadde ɗum ɗo ni hande ma won duuɓe kitare omo yiɗi ɗum o dañani o dañi ɗum omo waɗa jogo oɗo comportement an kam wonko jiiɗa mboɗo waɗa walla wonko gandanɗa kam walla holɗum haala ɗum ɗo enen gondi ɗo e galle he kala kono foti ustude neɗɗo walla e bonnande ɗum haaju mum duuɗo ko woni hakkude men ko woni hakkude men ko dewgal e rentinte ɗum nde wonno worɓe ene jaha kono noon rewɓe ɓuri wawde jogade haaju e ɓeen an joni wadde ka cikkude min mboɗo yaharo sernaɓe ko ɗum cikkuɗa ko ɗum jagguɗa ala yo yanima noon de min noon komi jewtuɗo tan aduna hande o noon sa ala ɗo ɓaggiɗa sa yerƴama tan yanat a faami te min hay somi yehiro ceerno nayimi toon ko fewnude ɓandam e fewnude ɓalli sukaɓam kono wona goɗɗum te somi yehi toon mboɗo foti yaade min mboɗo foti yaadata ceerno nawatami toon ko fewnude ɓesgam e fewnude hooram te aduna hande o en tolnima ɗon de so tawi tan wonde a sippiraka yimɓe cippira jana e dow ma min noon haade yimɓe sippirde ne mabɓo e dow am mi dirta joni noon jiɗɗa wiide so lamba tasani joɓɓi gasani ko noon jiɗɗa wiide en tout cas ayi komi beddinoɗo konngol ko noon konngol ngol wonti mejul e teppol a haalananomi ɗum de sa yeehi sa yahani a laaɓani hen ode pende haydara safani ɗum jibril kam min kam omo haawi kam no feewi mande hayso wona haydara ɗum ɗo so woodi o suuɗo jikku mum o seeɗal mais jibril haydara kam dal ñande fof o ɓurat tan continue tan omo waɗa ko waɗata ko omo musna ɓerdam nde à chaque fois omo huuti kam tan comme si min wonko mbaɗmi ɗum te pourtant haydara mo waɗani ɗum ko wona yidde ɗum ani ko kalantuma an deñu ɓerde ma min somi ummi mbaɗa andi to ndewanmi mo mbaɗa andi ko kaldam mo ko haw arta salla jaaɓi ma wattu wiidemo ummo liggoyo somi jaggima hami serte makko wona ka haalante ɗum jibril hande fonno ko jittudema ni teɓɓuma ni ɓuucuma ni jippinma ni waɗanma ni nawma aɗa yanduyo ko wona jooɗade kay wiide ni tikkanma walla ni tongodira e ma dal ko ɗum min juste kaldatno gurdam ko kas droit jam par ce que ɗe balɗe sa ƴewne miɗen wiyatno komi jiɗɗo liggoye affaire ɗum ɗon ɗum min kalduno mais o wi kam yomi faw fof e leydi kam o yiɗa yomi liggoy mi anda baba wi que kam bindani defanta ɗum homo ñama affaire ko yaari noon mais wona baba de ko kam par ce que so omba haala e yeeso mum fof a yiyatne carrément o yiɗa yomi ligge jibril yiɗana kam haydara te ɗum pourtant mi jaɓan ɗum nananmi ɗum gandum kam woni kilifam guppumi fof e leydi fof ɗuuɓi haal ɗum ɗon jibril haydara ko añantuma ka bandum jinmi dal ani ko kalantuma an ya artir hakkille ma ganda hanti a natti wonde gooto te ko mbimami ko mami haalde jibril min mbaɗa jibril ko mawna min ɓoydi
mbaɗa andi jikku makko no feewi mbaɗa andi kadi to ndewanmi somi jaggima hami woppimo to ceertanmi makko ɗo hayso mbiɗam ko daw o dawata an woppu ɗum e junggam tan a yittiɗɗo hoore tiiɗat hoore ha fawo jikku ko buulol hiɗum e jomum ha nder gaska Jibril jikku mbo jogui o meɗata change ude tawino ko haala fewnat ɗum tawatno ko feewi ɓooyi mais Jibril a haalat hon ɓeydo wadde hay goto wawi hen haydara na mi wima yewpa junggam ko mbawmi fewnude ko ɓuuri ɗum ɗo an kay yatan mbaɗa ko poɗɗa wadde ko toppiɗɗa hoore ma ayi ɗeɗo balɗe sabadoruji ma ɗi usta ɗumen kadi no mbaɗatni wona onon mbi yomi ɓornoto ko wayni ke ko mbawmi hen haydara ɗum jiɗɗon yomi ɓorno ɗiɗo instant on mbaɗi kam maire goppetan mi wona maire hani Allah waɗi jaam fof tinno e hoore ma salla jaɓimami haalde makko ɗum noon tinno yaltin ɗum min yahani toon waɗoyde ko boni mbeta nanani ko kalanmami koko pular kalanmami mbimami ko aduna hande o tolnima to ganduɗa sa sippiraka yimɓeɓe cippira mabɓo e dow ma mbimi noon min mi fadata ɗum ɗon mi fewnata ɓandam ndu ha feewa mi fewna ɓalli sukaɓam an mbiyata yiyani hoore ma guila mbadda ɗo retraité ha hande holko pirtuɗa ɗo ɗum fof waɗi noon tan ko welsidade hoore muɗum so wona ko sukaɓeɓe mbaɗi an aɗani haydara ko ɓe gueɗe ma min noon ko ɗum woni komi jogorani fadde jooɗade tan ha yimɓe cippira mbi mabɓo e dow am min waɗa ha ɗum mi wona suka mi liggoya doolam ha Allah hokkami duuɓam timma fofteram nde gonmi suka nde ala fof ko uste am to keddotimi palemo e gaska ɗo woda ko kullima ustoyoyam ɗum hakkille ma an e nangi ɗum tinno artir hakkille ma kala mo jiiri aduna yaha woppu ɗum Aisha ko jam konduɗa ha Aisha enen gondi ɗo e société sa yimi addimi ɗo aɗa andi mission mon doggoteni mon haalnam hol probléme gonduɗa ay mi jiiɗa o min ɓurma hewde probléme plein de probléme mi jogui ɗum sa yimi addima ɗo affaire battre ko mbatten ko anani ko mbiyami ko haalnam ko gonduɗa Amir hanke mi yirno Jibril ko Jibril waɗi kam no muusimi ha jagge berndam de Jibril ko wima mbeɗo mettinani ɓerde ma de mbiɗa andi Jibril sa ƴeewi ko mbiɗomo lelde ma ko salopard omi yiɗi rewde ha mayde fooɗimo gila hanke ha joni mi danaki par ce que ɗum no muusi kam jaggi berndam de Jibril wi kam hanke o wi debbo fodani yaade gorko on guerre ɗum kala debbo waɗon noon ko caga Jibril ma traité de caga est ce que omo fode wadde ɗum min ɗum muusi kam
Oui. Jalika. Oui. Ça va nag moom. Ni nodduɗa kam wona nani ko layannami ko. Jalika mi wawa jooɗaade journée taw nenantani ma. Il faut men nodduma rokkam ɗum tan e temps mo. Bon ko mbinoma ngol tolliɗa hen ene mbawi yindirde. Jibril an konanita an yeew min wona an haɗa kam andi an haɗa andi carrément homo woni Jalika laabi gotol layirmi te ko laybi ko heɗum mbaɗanmi wona an haɗa andi ɗo ɗo kodmi sa kam sohli tawam wura man aɗa andi wura ndenam a babam tawam ɗo. Jalika s'il te plaît comme ñaagiri dem sabi Allah wat fen jiidiren si wona ɗum mayadde s'il te plaît rek comme ñaagi dem jiidiren has 2 minutes min de an hade kam fof so Jibril o ka an hade ko jinmi mi wona mi ala temps noon tañi perte haɗa kam wona haɗa kam haala ƴeenden tan aɗa sohli taw wura ndenam a babam ok mais o coupam Jalika yow mi lay chuf Jibril ko mbaɗɗa yodde yonteɗe ni ko député ji dartotoma e président ji kono wona oɗo Jibril nde huybere ha darata hoore maɗa comment tu es ha te mi haalnuma gueɗel gotel Aïcha e oɗo mission wara mbaɗen ɗum abandonné jeen jusqu'au bout sa yimi addimi ɗo mbiɗa hoolima kenen ɗin baddat ɗo anani mi yiɗɗa haw anda an kada andi no mbaɗirtamo ala hanndi holno ndewirta e makko minne kadi mbiɗa andi déjà en jettimomo anani ko mbimami ko an ɓuuri andude ko mission o mi wawi ko ɓuuri ɗum e min komi mbaroɗi simi jaggi mi woppata te Jibril mo andu min komi debbo. Aïcha an kaldirta ni elle ka joguiɗo faiblesse e Jibril elle sentiment naati ɗo ay affaire ɗum ɗon sa waɗi hen sentiment tan liggeyo bonat ko jatane dow mum ko bonat sa yimi addima ɗo aɗa andi woto tellin ɗum sa waddi hen gilli tan a bonni anen ɗum mbimami sentiment wala gote sentiment e Jibril joni nenen haalka ɗum fof sont des détails ayi enen ɗo enɗen jettimomo déjà entreprise o yettimomo presque gasi presque koko yalte juuɗe makko ko enen ɗiɗo heddi woto nanu ɗum hen affaire de sentiment walla goɗɗum hakkude ma e Jibril o ayi ɗum ɗo foof waɗ no mbirmami ni. Jibril an battaɗo ko mbaɗen ɗo ko suudam anda ni ngo pirɗa Jibril oppani suudu less Leyla ko cuɓulɗa
Bima ko batta do biya kam ko cugulda. Mi ala droit nadde suudam ɗo ɗoyde anje sundu pourquoi mala droit nadde ɗo yede holko woni probléme ma Jibril an woni problème o Jibril batta ko attegani ɗum de lawol goppa suudu les goppa kam les ngara ga ganda hay goto hoɗani ɗo Leyla pour juste mettinde mi tan ma wadde ɗum Leyla wonma heed probléme a tawi kam e nder suudu ndu mbe jogui ɗo haaju e jeer kadi namno kam et puis an ko mbatta ɗo an foti namnet ko mbatta e nduɗo suudu jenan nduɗo yedi holko mbatta ɗo yedi min mbe jogui droit nadde nduɗo suudu holko woni komi watta ɗo gonmi less min goto jeewami garmi mbiɗa yaha suudu penda jiimi hen udditi ƴewmi tawɗo Jibril an han wawi ñande foof metti an a yurmetaki neɗɗo ala yurmede neɗɗo an hoore ma tan a wonma waɗa compliqué woɗa wawa wonde neɗɗo gona debbo desade jooɗɗa ndeeƴa pourquoi ɗum a wawa ɗum an mais min fof wonde wat provoqué haal coow histoire an idorto ɗum koye ma idorto Jibril par ce que an a lijjitani hay goto an hoorema tan an intérêt ma tan a ƴewani ko musat neɗɗo ƴewani gañat neɗɗo Jibril mande an a mijitaka hay instant o miɗa woni cowiɗo ɓima pota dañde yurmede seeɗal Jibril ɓaɗaɗa kam jewta kam mais Jibril haydara kala ɗo gonɗa rek aɗani waɗata mettirde ɓerdam nde Jibril ha hoode komi tampuɗo wawi yaw yaaf s'il te plaît yaaf comme juumi fotan wonidire ma bébé o en nan ɗum quand même te mbiɗen bébé o yaafim kam mais yaafum a yaafumim yaafum s'il te plaît Jibril sa yiɗi yaafede haɗa andi ko mbatta ko Jibril ga a waɗani ga haydara manti wona an wiyatno kam ndu suudu a waɗani ɗo haydara joni jiɗɗa holɗum jiɗami waɗ joni halno ɗum jiɗɗami ndu suudu goppuɗa less yonanimo e min ɗum yonanimo Jibril e haali seeto bébé o nandem s'il te plaît ok nani ko nanatno ko happere joni jeeyo tan jooɗo min ko jottomi ɗo ko mbaɗatmi ɗo ngo lees somi heeɓimo jooɗo ɗo noddiram bam jotta ko hen te hay mi haalani ɗum min darde ɓoyde woni ko mbawa sa fati so an Fof oduna ala joba rokirta besngo so ala rokima an jeyi so haɗi mo muñalla ko joom yurmede woto ño heɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko ala jomam ko joom yurmede oɗo keƴine aduna ko muñal wawi fof oduna ala joba rokirta besngo so ala rokima an jeyi so haɗi mo muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna